wiyete Fodé Cissé mbiyeten lappongol ko Fodé Kujoɗa ngol wiyete ko yoɓa joli karamu kam ngol innira o wiyete no yoɓa joli lappongol ko yoɓa joli wiyete ko o han guinimi o woni karamu ko am min puɗɗammi jaliyako e hikka haysi ɓoyanani woɓɓe han kono noon ɗi woodi kala ɓe ɓoyani an 80 ɗi manque heede lebbi ɗiɗi on tuma 80 naata 79 puɗɗumi jaliya to fem muɗum to puɗɗumi jaliya e mi si heɓi hen dey teddungal mangal yiɗede e mulamede sabuna si a yiɗama hande mbawiɗa noddede a yiɗama han mbawiɗa okkede caɗele ɗe min keeɓi jaliyaɗe ɗen ɓursude ɗum heƴataɗo ɓay komin keeɓi caɗele ko tawa tan ko jaliɓe enen cosaan fuladuɗo tamaji e ñañiji walla bawɗi e hoddo e ɗumanti caɗele ɗe ɗomin gondiɗe ɗimi fummora ɗum minen piiɓay ko caɗele gote kala komin bullata ɗo ko ɗum ɓeya bullatani ɓay noon ko min lamdi ɗo nan enenin ɗo hanɗo daafo ɗo wiyete Lenguel Mamadou ɓuura andirede Sar Mamadou Penda ɗum caɗele ɗe kewba joni caɗele ɗe min gondiɗe law a tawanno jalijo nelantanoke dula komin nananno tan min jaha min paaboma kono noon ligganoɗa minen ligge ɗe ganduɗa ligge ɗe nelanaɗo liggante ɗum min mbaɗanteno ɗum kono noon joni ari haalnu ko wiide luwa ko naate e ndi ko woni on tuma ko si wona a ƴam déplacé ma a waɗantake hay hunde villaji kewɗi kala si min mbaɗanama déplacé ma on tuma wonti ɗo neɗɗo mbinoɗa neɗɗo ligge muɗum mi dawnanman to guesa am to ha miɗi kono ko naggam yoɓanmami on kam andu on kaldi on kawri on tuma dawa woni ko on naggam tan mo laari ɗo ko ɗum wonno law kono joni kam kono mbimami ɗo ni ko min ƴamat déplacé ma woni on tuma on déplacé ma ɗo ko nodduɗo minen ɗo ko minen jeeɗɗo gari ɗo minen yimɓe jeeɗiɗo ɓe komin ƴami ɗo déplacé ma muɗum ko a tawat ɗi hewani woɓɓe ɓe mbiya mayo ɗum heewi an noon ɓe jii woɓɓe to banggal ɗisenji hono woɓɓe artiji goɗɗa nelani okke guluje 70 minen hay goto men cuyrama ɗo komi si han ɓen si han on cuyraɓe ɗo nelandi wona ɗum kalanno komin ƴami ɗo ko yonani hay guluje 10 kono sini komin ƴami ɗo ko wiye ɗum heewi anani joni moko baɓe jeeɗɗo ana woppi ɓiɗɗo ana woppi rewɓe ana woppi famille mo ganduɗa ko an laara ɓen si a gari a lamdoromani jimmore am si ko lamdiɗa ko ɗum mayonani coggu ɗumanti jimmore kono ɗum dañaneɗa ɗo walla wiyeyo ɗum ɗini min peƴƴi e maɗa e ɗum heewi ɓe ceer ɗum addi famu men tenkina joni ko ɓe mbulitoni hen han surtout ɗanniɓe ɓe piiɗini ni woppi minen kono min mbawma wiide ko ɓe ɗanniɓe ɓe ɓuuri woppi minen ɓuuri woppude minen sabu no min mi hawrat ɗo goɗɗo rawami o min mi yiima miyaɗum o hoto neɗɗo yiide ɗo wiyami o ko Amérique gonnomi min ko Amérique mi meeɗima yiide mi yiima e tv walla mi yiima e internet walla mi yiima e TikTok anani min naɓama ɗo ha o ɓi aduna kala ɗo jaaɗa yo a yiya Fodé Kujoɗa kono ha ɗo jaaɗo leyɗe ko meeɗa kam noddude ɗo leyɗe to ɗe leyɗe lamɗo numéro am ɗo wiyami o Fodé mi okkima guluje ɗiɗi ɗum lamɗoɗa ɓe wiyami ɗum meeɗa ɗum hebde tawana ɗaynoɓe minen min ko commune Kumbakara o ɗo godami ɓay en joɗɗe a lamdaki min piira ɓayɗi ɗi faaɗi kono ɗo commune Kumbakara ɗo godami kono ala de mo mbaddumi ha mettodirmi kono mi wawma wiide jaaɗo leyɗe ligganiɗo kam ma aduna o tindiri ɗum waɗani taw mi ala ko min noɗɗuyi hen min ɗon daka mi noddama han kono jaaɗo leyɗe nenana kam mi yaha dammorro muɗum kono ko ligganto kam ko mi suusarama ɗum ma kañum kayen tigui cuusara wiide ko ɗum dokkumi Fodé on duma joom o hurere min ɗo
fuɗɗude fajonkiro fuɗɗu fajonkiro e nder Guinée Bissau minoni yiya ɗum yaha hen pi miɗon yaha ɗo wona haala ɗo ha ɓeyɗo frontiére ɗo Fatakouré en Gimba Fatakouré ɗo minoni yaha wona haala Kolda nde ɗo nde hakkude minoni muɗo mbimi o mi wawma wiide ɓe mbattani taw wona ɓe mbaɗi campagne jiyam ɓe nodda minen ɓe noddira minen pour ɓe mbaɗa campagne min jaha min jiiloda he pi joom itta ɗum wiide coggu goro okka minen taw ala kattanoro ɗo welo min ɗo wonɗo miɗo jogui moto on miɗo gaari ɗum mbiyande ko welo gardanmi ɗo wonɗo ko orel ngel janggo pammi ɗo mi heeɓiyam mi jola ɗon mi yaha mi hoora rande jaaɗo leydi mi wawma wiide ala ko waɗaninmi taw aygo sengo kabirin oɗo arti sen ɓay kañƴi jogui dillere sen ɗari min ma ɓiɓɓe am ɓe pini ɓiɓɓe am ɓe mi haala naɓɓe ɗo mi yiya ɗo mi tiranama ñañori so wiyatmi a kañ ko Mamadou Biske yaade tan oɗo wiyama ko ndongo yaade tan oɗo wiyama kañ ko ga woppi meccal ba muɗum ngal anani woppi meccal ba muɗum ngal e ko ɗum minen min gandi ono ɗumanta ɓayle min boppani ham min maayo ko ɗali mawɓe ko naɓi mawɓe amin janiɗi ɓe ko ɗalan minen Kanta Bo Aro e Sidibou Sare Yala e Mamadi e Jengi Bambaɗo e Sana Seydi e ɓe piiw Allah naɓi ɗumen te ko naɓi ɓe ko ɗalta minen joni woni min ngala ndonoɓe ɗo no woni on nde ɗo ni nanta ayle oyama Jalijo maayi on tuma heddo on tuma ɓeni ɗi weddete yo aduna tawa ñañiji majjiringo sego joni ko minen komin ñaagui surtout ɗanniɓe ha e laamu ngu e nder Sénégal ko ɓen sabuna si ɓe ballan minen o ma ɓe nangane e nder leydi he fuɗɗude ɗo conseiller ji ɗo haalo monsieur le maire ha e ministre ji ɗi ha to président to komin mbawata wulirade ko jaliɓe ɓe tawa ko ha min keɓa kisanna konni cugaloy gara coɗa mbiya ƴe jangginam e ko ka en mbawata minen wallude ha no woni doni taw wiye yo fodole ɓagama ɗo naɓama France humbo waɗi ndu wadde ko kaariyel kantari Kunda misal no Abdoulaye woniri ɗo ni taw ko Italie woni immo tan waɗa engagé tan lamɗomi lappol magol ko jolu fode Kudora miyama ko minen jeego mo baro ha min jaaha leyɗe woɓɓe on tuma ñemba ɗum on tuma min mbawa noon waɗirde avantage o minen kala min keɓa on tuma liggorgal na ɗum ni si min jawiro tubakoɓe am min jogui liggoral ngal min mbawi liggorde tawa hunde nde ko seeɗa memata tan ɗuma nane e ko ɗum addi ha min boppa woni on tuma volimo piiko komin mbaɗi ɗo ko volimo piiko ñañeru lura e tamar ndu woli mum o haaɗi ɗo kono min jiiɗi wallede kono min balle komin mbawi liggorde goo komin mbawi yarude min balle komin mbawi haɓorde na machine ji ɗi ganduɗa tawa ko seeɗa memata tan ɗuma no behe on tuma a tawat ñalanoɗo minen yo weltoro min naɓire noon leyɗe ɓe daro ɓe balla minen min naɓe leyɗe on tuma min joom en keɓa kay ngala ɓe mbawi hunde nde ɓeyɗa wurde si min ballata ɗum ko jogorima ayde de jogorima ayde awa joni min kala minoni ñaago Allah yo Allah ɓeydan on jaam onon kala ko addi ononi lamɗo minen ko ho on mbawa debde peeje no balliron minen mino ñaago Allah no Allah okka on dowle okka on sembe okka on damɗe ɓuurata artikeji moɗon ha mbawa minen wallude salli ala Mouhammadou ko ɗum mbino min kala